weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi ba fata dinguiray fallimma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal pelle ɓen fiyoɓe mbuuro nder leydi ndi sénégal holliɓe ma jaa hofgo juuɗe sappo e jeetati sappo e jeenayyi nduɗo hen lewru waɗi luural manggal no fewi hen fedde wotere wi holliti ndu lewru allah teddundu ɓe mbawata yaade ɓeye kolliti so tawi jahani kala ko jeeyi mbawa dañde hen haydara to leydi mauritanie pelɓodiral ñande asende to kerola hakkude leydi mauritanie e mali taw koye état mo hawdila harbi ɓen bisuji tati nawtaɓe mali naɓe taw kadi koɓe gonani gurdam moƴƴame nder leydi ndi walla ni ɓe ngala kayitaji e leydi ndi waɗi pelɓodiral poste o heela duppa ha koninkoɓe hewɓe notti hen yonta kewde tawete to mali holliti en mette mum mawɗe no fewi to leydi mali combat gulɗo jeew hakkude koninkoɓe leydi mali kame da yesa ɗum waɗi koto inna rabana ene tawi nder région mo meneka waɗi hewɓe waraɓe hen matériel uji kewɗi tettaɗi hen to leydi guine konakiri lebbi jeetati yitaka batte billo ba ene wondi e fuñe mangue ɓatti ɓe erima laamu ngu nde loskata ko fate banggue majjugol mabɓe haɗo ala kala ko feeñi hen haydara to leydi thiada jaydenke ɗimmo wiyama teɓɗum ko caggal ndeɓe pacciri wonande ko fate décommentaire taw koye armée l'idrissi gonangal mumen e nder leydi mali kabruji men ma en jaaha to joolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha fewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama ñang ɓuuɗandireɗe boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama mande Massa Keita gorko pullo hen bangue Mali ganke hen bangue joom gandal kawnigal no fewi
an jiilotoɗo ngaluuji cuuɗotoɗi e nder leyɗele ko wayno kanŋe jama bauxite hay ñaaƴe goɗɗe kala jokkodire mande Massa Keita o ñalawma hande ko nangue makko mande Massa Keita ene wiya dendagal bandiraɓe julɓe kala Ramadan Mubarak o saaha hande Allah ne rokkimo gandal kawnigal andude yogay ngaluuji cuuɗiɗi e nder leyɗele an jiilotoɗo kanŋe jama bauxite hay ñaaƴe goɗɗe kala sa jokkodire makko so on kaldi on pamodiri wani tan ko jamfa ma yiito ha kebbina mande Massa Keita jilliɗo yogay nokkuji ko wayno Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Mozambique, Tanzanie, RDC Congo ha fayenma yogay nokkuji goɗɗi kala ɗo kanŋe yiilete ala kala ɗo heddani hena mande Massa Keita jooɗi koto leydi Mali to Ségou sa yiɗi jokkodirde gorko pullo Mali ganke hande o joom gandal kawnigal no feewi mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi musidɓe tedduɓe mande Massa Keita ene wiya moon Ramadan Mubarak salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawata ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi waɗan maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yawata ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne yawata ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furu ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe,
Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemngal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no gowden wadde kala ñalawma e nder lewru korkeɗen jabbo ceerno Ibrahima Saydou Kane ma dañ ko addani men ko fati e lewru korka ceerno Ibrahima Saydou Kane jayde Weltare TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gadanirɗen e julɓe ɓe sikki ala ceerno Abdoullahi Sarr korka so korɗo so yeehi haa ɗo taƴata ɗo ene jogii duwaw jiɗaɗo jangede on ɗon duwaw sa jangi ɗum ene moƴƴi no feewi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so tawi o hoorino haa ala heddi komo taƴa mo ɓadini tamoroje makko walla ndiyam makko taƴirɗam so tawi nangue muti hade makko wadde hunde hunuko o jangat on ɗon duwaw noon wiyete ko allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afɗartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Duwa o ko ɓural mangal woni hen. Duwa o firata mbiɗen to banggue pular ko allahumma ya an Allah laka sumtu ko an demin korananmi wa bika amantu ko an kadi gonɗinmi allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afɗartu koye arsugue ma de taƴiranmi faghfir li ya hafranam ma qaddamtu ko gaddinomi bakkatuji o ma akhartu e ko jogormi waɗoyri fof e bakkatuji ya hafranam. Duwa o ene moƴƴi wonande bawɗo jangude duwa o so dañi jangude duwa o ne moƴƴi sa wawa kam hade ma wadde hunuko kam mbiya bisimillahi taƴa ewa piwa anniya maɗa. Duwa o kadi ganduɗa hade ma tajje ɗo neɗɗo darata tajje ɗo nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi kala ko neɗɗo duwi ɗon jaabete duwa muɗum ruttitake korɗo gila subaka ha nangue muti ala ko heddi so wona omo taƴa kala ko wawi ñagade ɗon Allah hokkanmo Allah ruttata ɗum noon so tawi goto e meɗen ala ko heddi hankadi ne ha tajgol korka ne ɓadi hoto ƴeew tan weltade aɗa jogori tajje korka ka ala ƴeew ko sa duwimo ɗo duwoɗa ɗon ñagoɗa ɗon Allah moƴƴere aduna e lahara ñagonoɗa kadi dendagal bandiraɓe julɓe kadi gueɗal gongal kadi ne hen huno ko korɗo ene ɓuuri urde to Allah e miskiji ɗi ganduɗa miski lati ɓurɗo urde ko huno ko korɗo ɓuuri urde saabu annabi Moussa nde jomiraɗo yiɗi haaldude jomiraɗo nde jomiraɗo wi yo hooro o hoori ko hooronno ko ha o gayni korka makko o nangi coccorgal o socci hunuko ko o ari jomiraɗo wimo ala yo ya o hooroya kadi balɗe goɗɗe hokkimo balɗe goɗɗe yo ya o hooroya so tawi o taƴi to soccu hunuko ko kan o yiɗi haaldude makko ko taw hunuko makko ko ene uura korka ndeke en gandi korka ko ɓural manggal woni hen ɗum noon kala mo ganduɗa so tawi hoori ha ala ko heddi nangue ɗe muta gonga ni so tawi a taƴi ene weeli saabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi korka ene waɗi beltande nani hen so tawi a taƴi aɗa yara ene weeli ha maayi kono so tawi kadi a yeehi kadi ha hawre e jomma ene yomma ko korda ko ɗum ɗon kadi ɓuuri welde ɗum noon deke so tawi heddima ala ko heddi so wona neɗɗo ene taƴa korka yo janggu duwaw mo kalden ɗo so tawi omo wawi so wawa o wiya bisimillahi o taƴa korka makko ka o duwo noon ko adinde o taƴata o duwa kala ko yi sohli aduna e lahara moƴƴere aduna e lahara o duwano kadi bandiraɓe julɓe o wasa duwanade hoore makko tan saabu duwaw keeriɗo wona hunde ɓurde yiɗede. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahima Saydou Kane mo likseyɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi hoorejo leydi Mauritanie woni jafoɗon hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye dañi joɗodade yogay ɓen syndicat ji jangde towde taw ko ɓen majjuɓe walla ni wonɓe foftorde mumen dañi wadde sifande ɗum ko gila ñande jeeɗiɗiɗo hen lewru ɗum noon ko walliddeɓe kay ko fati e gurdam mabɓe ɓenne kadi kolliti hen weltare mumen ko fati e nguɗo hen laamu leydi Sénégal jagorɗo délégué mo leydi France ɓattiɗo francophonie waɗi jillu mum hande o e nder leydi Sénégal jillu balɗe ɗiɗi sappo hande ha sappo e goho taw ko nelaɗo hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron kanko no ma o yindira e Yassine Fall woni jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal
maɓe jewti toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti ko fati e banggue joué olympique mo ganduɗa sénégal en jogori yaltinde en sukaɓe hewɓe taw koye guel kawguela jaheten ko toon to Bignona hewɓe taw ganduɗa koto banggue dawrugol dilloɓe e PDS woni hen ɗacciti ngal ɗon cetal dawrugol ko wayno Ibrahima Tita Tamba oɗo kam woni kolaɗo kuuɓal taw kadi koko fati banggue fédération développement to banggue on diwan acciti kame hewɓe kay jalti e PDS taw to yi oɗo saaha landa Pastef conférence taw kadi ganduɗa ko ɓen fedde développement gawol juɓɓini hanki conférence mawɗo no fewi moɓe geewi yuɓɓinde kala hitande hikkande watti kolola ken tolno hedde 15 ɓiwola kolol ɗum waɗi koto Dalifort Dakar taw kadi yuɓɓini on conférence ko ɓesgu gawol naɓe ko fate wasiyade yimɓeɓe gueɗe aduna kame gurdam aduna kala tenti noon ko fate banggue gueɗe diine l'islam on conférence noon taw kadi koye juɓɓude ceerno Mouhamadoul Madani Tall kañum noon heɓani arde lomtini komiñum ceerno Habibou Tall arde délégation baɗɗo fayida no fewi professeur Ismaïla Ba kañum sutti toon konnguɗi yuɓɓini on conférence o arti ko fati tontinaji rewɓe ɓe nde dentoto nde tawno ɗi haalisaji ɗi mbomi hewɓe hen no fewi woni hen dañi hen caɗele woni hen hande ene ndewe ñamale woni hen ni dañi hen perguitte mawɗe no fewi nde tawno tontin ko kalis jaraɓi ko kalis dendaɗo addan mbuɗuma mi adda mbuɗam o teggita so tawi teggiteɗe keewi saaha ene waɗa caɗele o ronka kadi wawde jokkude taw teggitino walla ni wooda caɗele keftiɗe hen walla halis o tilfo walla goɗɗum yana hen ɗe gueɗe kala joomum poti miijade no fewi ndewna lawol an tottaɗo halis tontina nde toppitoɗa ganda ɗo ndewnuɗa ɗum tottuɓe ne kañumenne kamɓe kala ɓe ndenda fandare ɓe ƴeewa ɗen gueɗe no mbayata o yanñima hen no fewi taw kadi koye conférence wonande ɓesguji gawol naɓe taw koye fedde ɓamtare wuuro gawola garten koye dadiɓe faggudu leydi Sénégal woni duwagne ɓe kolliti wona ɗereji ɓaleji ɗiɓe tetti kewɗi no fewi ɗum ko guila nogas e jeetati lewru manduɗo henna ɗo taw ko toon to Mbaw ken tolno e ujunnaje 4 e temedde 3 ɗerwol taw ko fo biye ɓaleji woni ko tetta jarmum ma wonoy milliarduji 2 e koppaɗeji franc CFA e ko ɓuri ɗum waɗi noon yimɓe nayo nangaɓe hen oɗo sane tawe e juuɗe saria haade mabɓe ñawede kono kadi duwagne holliti ma ɓeydu darde mum gam haɓade ɗi biyeji ɓaleji taw kadi e kala saha ko lawƴiteɗi e nder leydi ndi Sénégal mbawa tigui nattinede yoga e banqueji e nokkuji goɗɗi kala keddotoɗen koye yaadu Makkatul Mukarrama hajjoyde toon nde eɗen gandi so tawi hajjoyde nde wonno kay to banggue binditagol ngol happu dokkanoɗo ko jeetati ndu lewru woni hecci hanki o ko nden gasno laaɓi kono délégué général taw kadi ko toppitiɓe ko fate hajjuɓe kolliti ɓe dirtini ɗum ha capantate goo nduɗo hen lewru mars ko fate banggue binditagol ɓen hajji yankoɓe hitande hikka nde so jomiraɗo haaji fedde fiyaɓe mburu hewɓe en kolliti ma natan hofgo juuɗe ñande 18 ha 19 duɗe no lewru ndu gonɗen siftinde moon so tawi ko Dakar mburu wawi ko ñamede hen saabu kala boulangerie mo garɗa jiyata ko rang ha fayi bedda ɓe jiiɗa kala ene dañi mburu ɗum noon so tawi woni mburu kay fiyaka hen hewɓe ma dañi hen caɗele mawɗe no fewi kono kamɓe ɓe gulliti koɓe piyata ko oɗo sa ala kala koɓe dañaten haydara courant o ne seeri ndiyam ɗam ne seeri farignon lawir lamɗam gueɗe jaadoje hen kala ko ala ɗum koye ɓen gollotoɓe hen ɓe kala soɓe jooɓi ɓe gayni haydara heddontakoɓe tene hewɓe hen ko luuɓe nokkuji ɗo keewi fiide mburuji mumen hewɓe noon kolliti jahata hofgo juuɗe kono ne kesɗitina wullitade men faade laamu ngu nde nanggantaɓe oɗo sa ko caɗele musɗe ɓe guuri caggal teskede korka julɓe ka e korka Issa yankoɓe ka koko fottiti so tawi ɓe jeehi hofgo juuɗe ma won caɗele mawɗe no fewi fedde heddinde holliti kañum ɗum haddata ɗum hofde juuɗe mum ɗum jeeyi sababu ngal luurala Barsa walla Barzakha min jahat tan aljanna walla min natoya Barcelona kene tolno e 250 taw ko migrant kala ndestena kañumen nanga to maayo Sangomar taw kadi nanguiɓe ko patrouille
tattoyayi ko ɓen mbawi fawde ɓe juuɗe oɗo sano ɓe tottama autorité ji leydi ndi woni hen ene jeeya e leydi ndi Sénégal woni hen noon jeeyaka e nder leydi ndi wanno wonno hen noon gañiɓe e nder laana ka hen goto noon wasi fittan toon to hôpital principal de Dakar to Touba ñalawma walla mbiyen to Touba peccugol kumtari taw koye diɗɗal bay faluji ko mbiyata kumtari nawde ɗum tawne yaade zicre woni yaade hen cuɓi hinali e innali Allah ɗum noon ɓe dondoto ko tasaji taw woni hen ko kumtari ɗum noon wanno ko hecciyanke o e ngal diɗɗal ngal ɓe jahanno goto biyeteɗo ka jooɓa kañum fiya laaɓe kewɗe ngal diɗɗal zicre ɗoɓe jahanno aɓe nawa ɗen kumtaji on so gorko mo duuɓi nogas e jeetati gañi hen wasoy fittano mum ko toon to hôpital kanko on so gorko jaata toon to Guy Mbind ko leegal tawetegal e nder Touba o saha noon loskoji a gudditama e oɗon sifa yaadiɓe FRAPP France dégage yinnoɓe wadde sitin mumen mawɗo no fewi on sitin noon ɓe jinno wadde ɗum ko yeeso ambassadeur mo leydi Rwanda tawete to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde préfet Dakar haɗiɓe ɗum nde ko wona ɗum ko noon ambassadeur mo leydi Rwanda joɗi to Dakar wawi joɗodade e mabɓe nden jonde noon ɓe mbawi yewtide toɓɓe kewɗe no fewi ha tenti noon ko fate ko Rwanda tuma toon to RDC Congo ngam wallide rebelle M23 ɓe kolliti ɗum ko addude fitnaji e nder Afrique dañi toɓɓe kewɗe kono nandiral koɓe ponno ko heɓaka taw koye ndeɗon ngal ɗon nandiral to Ziguinchor Dakar jaggama ɗon noon sagataɓe joyo dognoɓe huuɗo bonko ko e on trafic ken tolno e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi kilo piccal joyya woni ko tetta e mabɓe taw ko police fayiɓe juuɗe ɗum ko caggal kay rewidade pele mabɓe ha andi kay ɓe laylaytol mabɓe ngol jeeyo nanga hen o saaɓe keeɓi tottede sariya leydi ndi jeheten ko hatton to Madina Gounass wuro teddungo tawyen toon musidɗo men Amadou Sambalo yillima e ɓen yeeɓe tew gam teskede o saaha cogguji tew ene seeri e nder leydi ndi Sénégal e kala banggueji ha tenti noon laamogo leydi Sénégal toon to wuro teddungo Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sara Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuro teddugo Madina Gounass en jokkodiri ɓen buuseɓe ganduɗa ko yeeyoɓe tew ɓe kolliri Allah nawni haade korka arde kilo tew ɓe jeeyatno ko 600 Allah waɗi kadi hayko korka naati ko 600 mbaɗi ɓe ustani kono kadi ɓe ɓeydani ɓe koddiri noon ɓe fonno ko ɓeydude kono noon ɓe tawi tan ko ɓayi ko couleur korko teddungo wona lewru yurmede wona wadde yooɓe goppuran ɗo wonno ɗo gonga ni kala koɓe cooda ko fate naggue walla ngaari ɓe cooda ko ɓe nehawɓe wona to ɓe ganduɗa ko aynaɓe ala wona gaynowo tan e ora en yahan arta ala ko nehawɓe enen jamna enen jatno lebbi 6 koye ɓen ɓe coodata taw ene fayi ene timmi kamɓe kadi ɓe gara ɓe jeeyata yimɓe taw ka ene moƴƴi taw sa soodi tew ngo anda tigui ɓuura tew kono waɗi fayida sanne en jokkodima ganduɗa ko yahoɓe luumoji ɗi ene cotta ɓen mbi ko toon to luumoji to luumo jawɓe walla luumo dadduwani ɗimo limo ɓuɗɗi mawde siraji wuuro ngo ko toon ɓe coodata nayyi walla gayi ɓe neha fode lebbi 5 lebbi 6 ha jeetati e on saha ɓe mbawa yeytude soɓe jeeti inchallah ɓe jiitan koye mabɓe kono kanko jeeyotiwo kadi so yeehi o sooda ha timma kono kadi ɓe koddiri on no ganduɗa ko vétérinaire goɗe diwan wuuro ngo holliri kala mo ne hirsa dammol walla naggue mum walla ko wawande kala yo yaa toon to busir to hirsa toon waɗa tampa muɗum kanko docteur gonɗo toon kerɗo hen o ƴeewa ko hirsa ko sene rewi lawol walla rewani lawol ɗum tagi kamɓe kala no hirsoɓe kala ko toon ɓe jahata soɓe jeehi on ƴeewa de vérifié tawa caɗele ngal waɗa tampa muɗum on saaha goto kala fuɗɗo nawde to place muɗum wawa yeyde tewngu noon ene soode ne moƴƴi torgal machallah nde wuuro ngo ɓe kolliri ha caɗele gote ngal hen kala koɓe gaddi gayi ɗiɗi nayyi ɗiɗi e nder wuuro ngo ene gasa ha laaɓa ha kaɓe namdito goɗɗum Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo won Amadou Sambalo ɗe Madina Gounass feewde Weltare TV weltare fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr. Ahmadou Sambalo golle man jooɗi peymi nawtuma ha to Aram Sare gorko mo Madina Gounass en geewi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie kumtari hanki galle hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko toon wo holliti toɗɗademo ɗo e jonte paaɗe seeɗa ɓooyata maɓe mbat dialogue national nder leydi ndi kala taw ko kaldigal ɓesguji leydi ndi kame parti ji dawrugol kala ma mbaw tawtorede
tawa goto ɗawetake hen wonande société civile o kala halifaɓe diine aada ma mbaw tawtirede ɓiɓɓe ndi kala jooɗo jewtida kaldigal ko fati banggue gueɗe ɓamtoje leydi ndi kami yogay caɗele mbawa tigui safrede o holliti noon wo toɗɗima Moussa Fall kañum wonata kay jogorɗo ɗowde ko fati e banggue jonde kaldigal ɓiɓɓe gendi leydi ndi leydi Mauritanie ɗum ko hanki o état hawdila harbi taw kadi koye poste contrôle walla ni poste keerol noko mbiyata koggi ɗum noon ne tawe e keerol hakkude e leydi Mauritanie kam e leydi Mali ɗum ko caggal ɗin bisuji tati jolnuɓe malinaɓe taw ko finoɓe e nder leydi finannoɓe nder leydi Mauritanie taw kadi natiri leydi ndi ko mbadidi rewani lawol ɗum jeeyi sababu laamu leydi Mauritanie holliti wonɗo ɓe natiri ɗo ko ɗon ɓe nawtira kamɓe noon nde ɓe jetti ha to poste ɗo waɗi noon fitinaji mawɗi no fewi gam anjeɓe kay taccude nattoyde leydi mabɓe waɗi noon biftali kewɗe kame beddugol kaaƴe e duppude gendarme mbawi nottade hen kono kadi ɓen finoɓe to Mali hewɓe kolliti hande o ma ceppu gam hollirde metti mumen yeeso ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Bamako ko wonande ko Mauritanie waɗata hoɓɓe o saaha ko wona ɗum ko noon jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie wo holliti wonande Mauritanie ha hande ne udditi demude mum gam jaɓɓade hoɓɓe kono jaɓɓoto ko hoɓɓe rewɓe lawol taw natirɗa lawol ngol kono poɗɗa natirde ɗo keeɓa ko poɗɗa hebde ko jettoɗa leydi ndi taw jogui dossier celluɗo taw aɗa anda ɗo gonɗa e leydi he no gonɗiɗa e leydi ndi so wona on sifa kala natɗo leydi ndi koɓe yaltinoɓe ɗuma ɗon ɗo pelle darniɗe haqqe innamade kolliti no ɓen hoɓɓe nanguira dumbirani wona gueɗe poɗɗe rewde lawola to leydi Mauritanie keddana joni jagorɗo kotki kame boowe o holliti wonande on société taw kadi ganduɗa ko tottaɗo golle tati ɓurde mantinade e nder état mo barahnaɓe muɓɓata guite te ɗum gona yafotoɓe fandare mabɓe ko ɗen golle nde gasata happumo rokkono o ko wona ɗum ko noon gueɗe kewɗe ma mbaw wahleden saabu mo teski wonan ɗin société ji so tawi walla entreprise aji so tawi dokkama golle mbawata gaynude e happumo dokkuno o wonande noon ko fate ɗen golle ko golle tati ɓurde mawnude e nder état mo barahna mahde stade mo babaɓe mo ene nawa kone wona ujunere place ko wayno kadi juma mawɗo taw ko toon to ɓokki ko wona ɗum ko noon ko hôpital régional mo Alega ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe tarduɗe no fewi e wiide jagorɗo e oɗon sifa Mauritanie ne haaɓo ha hande ɗanle ɗe ndewani lawol ɗum jeeyi sababu hande poste uji contrôle kala koko gummi kala garɗo kay ala kayit celluɗo mo ene natira e keerol to banggue weeyo walla leydi walla ndiyam to wawi wonde kala ma tawɗon dariɓe tigui rigui ɗum jeeyi sababu o ambulance giwnoɗo toon to Nouadhibou ne nawa kay on ñawɗo keñoraɗo faade toon to Nouakchott nde yetti ene hoota ne fati to Nouadhibou ndeke tiɗɗi e nder mum ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle suudaɓe ɓe ndewani lawola huɓɓi siren mum ne doga anda noon deke gendarmerie ene teski wona kay siren guiwowo Nouakchott ne fayi Nouadhibou ko poɗɗo iwde Nouadhibou ene fayi keñoragol toon to Nouakchott wawi noon dartidemo tawi toon suuɗotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol kamɓe kala ɓe nanggama hen ko wala ɗum ko noon hôpital Nouadhibou yonnani golle on ambulance hay seeɗa ko wona ɗum ko Mauritanie holliti ma haaɓa kay ɓen nannoɓe Mauritanie yimɓe taw koye mbadidi rewani lawola ɗum noon ko haɓade ɓen yahoɓe ha toon to Nouadhibou taw ko toon jiiti ƴettude laaɓe gam faade toon to Espagne ɗum woni ko Mauritanie yiiɗi dartinde o saaha gonaɗo o duwagne mo leydi Mauritanie ɓe kolliti toon to état mo hawdila harbi ɓe nanggui 35 tonnes taw ko ciment mo moƴƴani ɗum noon ko contrebande contrefaçon no fewi ɓe kolliti noon ɗum wona hunde sellude to banggue mahdi ni cellal ɓalli ni rende pittali yimɓeɓe mbawi nanggude ɗum ɗon tribunal de Nouakchott ɓe kolliti ñawore taw kadi ko ɓen wannoɓe viol e suka debbo étudiante biyeteɗo Lalla Bintou Moulay Zeyna ɗum noon ko ñande ñalawma janggo 16 wonata ñawore mabɓe ɓen wannoɓe mo viol ha addi fitinaji kewɗi e nder leydi ndi jagorɗo diine leydi Mauritanie holliti kaldigal juɓɓinagal hakkude laamu ngu kame joguiɓe asazuji ko fati banggue voyage yaade toon to Makkatul Mukarrama nandiral heɓama
temetati capanɗe jeegom taw ko ujunere kalis uguye keso ma wonoy million-ngaji 5 capanɗe 4 e temedde capanɗe 4 e 5 e temedde jeeɗe capanɗe 9 ɗum wonata biya o ndaw kalis ceerɗo no feewi yaade toon to Makkatul Mukarrama ngam hajjoyde hitande hikka nde wonande ɓen wiyaɓe toon labbayka Allahumma labbayka sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko to leydi Mali Komba Gulɗo Diaw kan woni teskaɗo ɗum ko heccanki o ñande asen nde holliti ɗum ko état majeur général armée leydi ndi ɗum waɗi koye nder région mo Meneka ɗum noon hakkunde armée leydi Mali kame l'organisation état islamique mo hinde Daesh ɓe ganduɗa kila hitande 2014 woni 2014 woni koye jimadi mumen wonde nokku mbiyata ina rabana ene tawe kerola waɗɗani banggue Meneka ɗum noon ɓe kollitiɓe teɓɓiti toon sagataɓe hewɓe taw ko jogitiɓe waɗanoɓe janguje nder on diwana ko wana ɗum ko kadi ɓe tetti kaɓirɗe kewɗe no fewi e nder on opération noon jeune tesalita waɗɗani kerol Niger oɗo saha woni koye juuɗe koninkoɓe leydi Mali ɗum ko caggal nde wonno e juuɗe Daesh guila hitande 2014 hoorejo leydi Ghana jillumum to Bamako lamorgo leydi Mali ɗum eɗen gandi ko ñande heccanki ase ɗo to Bowal Ladi Diwoje ngal Modibo Keita Senou jaɓɓimama toon wonande général Assimi Goïta addimo ko jillo cehilagal kame golle hakkunde leydi Mali kame leydi Ghana ɓeydade ɓattodirde hakkunde leyɗele e tafde kadi catal ngal ene ɓeyda nden kay kisala hakkunde ɗe leyɗele kono kadi koyɗe makko ko koyɗe jaam tefdeɓe kamɓe ɓe suutiɓe CEDEAO jeehi kay tafoyi fedde mumen ɗe leyɗele tati ko tefdeɓe beele ɓe garta e nder 15 leydi beele wonande juuɗe kay koma nangodira nde waɗa doole kono so waɗi cirindigol doole natti ɗum jeeyi sababu addudemo toon to leydi Mali ma en jahoyi ha toon to yehi to Niger kame leydi Ghana kala gouvernement mo leydi Mali dartini kala ko fati banggue dokkirgol yamirore yiilade kanŋe taw kadi koye ɓulli fina tawa koye sifa artisanal ɗum noon ko caggal kay wargoji musɗi walla mbiyen mayɗeli musɗi bannoɗi ñande 29 janvier ha e 15 février kala ha waɗi noon rewɓe hewɓe mbasi en pittali mumen ɗum jeeyi sababu noon laamu ngu ɓeydi nden kay kisala kono kadi ɓe toppirnoɓe nden ka e kisal e nder on diwan kala o saaha guittama e ɗin nokkuji kala to leydi Guinée Conakry paɗen Ahmed Wuri Ba eɗen gandi kam woni jagorɗo hoore jagorɗo leydi ndi e nder haalande makko holliti yiddemo ko médiaji privé kame public kala wonande jayɗele leydi ɗi nde ɓurata abbitade ɗemɗe gendi leydi ndi kala sifa ɗemgal haale hen beele ɓiɓɓe leydi ndi kumpito ko haalete ko yehete ko laamu ngu gollata eɗen gueɗe kala ha tenti noon ɗen ɗemɗe ɗiɗi ɓurde kay mantinade e nder leydi ndi ko wayno pular kame mallinkar gueɗe kala ko ha ɓiɓɓe leydi ndi ɓuura wawde teskede to Guinée keddotoɗen 6 lebbi ha hande ɓe jiitaka woni noon wonande Mouhamed Billo Ba kame Oumar Silla ɓurandirede fuñe mangueɓe ganduɗa biftono ko guila 9 lewru juillet 2023 ha ɗo ɗo gonɗen haydara kay ala ko feeñi e mabɓe tawa ɗum noon hande koreji mabɓe ene laahata kay nde laamu ngu waɗata hen losko yañgo kanko Ba Wuri hoore jaggoɗo caggal nde o haalano ñande 6 ndu lewru o holliti won ñande mbiyen ñande 5 ndi lewru o holliti laamu ngu ne waɗa hen enquête ko noon ala kala ko haali hen goɗɗum ko ɓuuri mantinade to Niger hakkude Ghana ko leyɗele ɗiɗi renduɓe gurdam e cehilagal guila hitande 1960 wi hoorejo leydi ndi hitande 2023 ɓe tafino catal nden kay kisala hakkunde leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kanko on gananajo Joe Dramani Mahama ene wonde nando mum général Abdourahmane Tehani jungo e jungo toon to Bowal Diwoje ngal ñame addimo toon to leydi Niger ko kaldigal e cehilagal e ɓeydude nden kay kisal keeri leyɗele mabɓe ko wona ɗum ko kadi ko jillu cehilagal kono kadi ko tefdeɓe kamɓe ɓe suutiɓe e CEDEAO beele aɓe garta e nder leydi mabɓe ɓe garta kadi e nder wonande
fedde maɓɓe fedde CEDEAO kanko on hoorejo leydi Ghana hande o tawama toon to Burkina Faso leydi Burkina Faso mo jokki toon pele makko hande tefde ɓe suutiɓe taw jeehi mbaɗoyi fedde mumen fedde AES ngam dartade caɗele guurɗe e nder Sahel to Burkina Faso eɗen gandi ñande jeetati ɗoɗo lewru ko heccanki wonno ñande hen wonno ko ñalawma rewɓe taw koye goytali caɗele maɓɓe ko noon hewɓe hen teska mbaɗi ko feeɗa ñalli ko ñantade ene ñaaƴa taw wona ɗum wonno koko banggue wullitade caɗele guuraɗe kanko on général walla mbiyen capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi Burkina Faso o waɗoyi jillu makko taw kadi koye région plateau centre nokko mbiyata lumbila e nder wuuro wiyetengo zongo ko toon tawoyi rewɓe wonɓe nder ladde ene ndema toon basalle ko toon wo tawiɓe ngam yewtidde maɓɓe o ñalawma o hufadi wonde rewɓe ɓe ma balle ha tenti ɓe rewɓe ɓe o tawi taw kadi goni koye nde warñede waƴede ene lora basalle ɓene ndema ɓene ndemto holliti kanko woni président joguiɗo ndenka o saaha yidde addude jaam e nder leydi ndi kono kadi maɓe keb balle to banggue financement ji moƴƴi ha leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal to Côte d'Ivoire hande ko 10 lewru mars ken tolno e 15 parti mbeɗodiri jungo ngam waddude jungo e jungo beele kadi gagnade sumgoji tijjani 25 octobre 2025 ɗin noon wona ɗin landaji ko PDCI akan landa e MGC mo sellu walla mbiyen mo Simon Bagbo ene wondi kadi e COJEP mo Charles Bele Goudé ɓeɗo kala ene tawi en woɗɓe staraji goɗɗi kala ko wona ɗum ko noon Laurent Gbagbo landa africaine tawtoraka ngal ɗon diɗɗal hande tafangal toon to leydi Côte d'Ivoire ma en gartoy hen ñalawma janggo o to leydi Gabon wonande cetal toppitigal sumgoji leydi ɓe cakti wonande ken tolno e 14 walla mbiyen ken tolno e 23 parti wonande kay joƴƴinnoɓe ɗereji mumen ko nayi tan jaɓana 19 kala mbiya ko yo jaa balloya heddiɓe foɓɓude kono ɓe jogui balɗe tati ha tan wawde wullitade ko jeeyi sababu jaɓanaka kono kadi ɓen jaɓanaɓe nayo ɓe ko hen ɗiɗo tan ɓuuri mantinade ko wayno général Olongui Nguema hoorejo leydi hande o kañumne ko gembiɗo yiɗi ittude ɓutte militaire o beele ne wonta hoorejo leydi civil goɗɗo ko Alen Bilibinze mo ganduɗa woni hoore jagoɗo e laamu Ali Bongo o ndimba ɗin sumgoji goɗɗi laatade ñande 12 lewru fandu so jomiraɗo haaji to leydi Tchad ñande alarba jewtuɗo e no eɗen gandi jaydiyanke correspondant mo RFI nottortoɗo Oliviera Monandi kam woni nangganoɗo en tawi e juuɗe police gennidi hanki jamma o jaydiyanke goɗɗo taw kadi ko télé Tchad onne kadi nangama hanki o on noon jaydiyanke nangama hanki taw kadi ko ɓe kamɓe noon ɓe tuma hen wonande kay koko fati kanko on jaydiyanke biyeteɗo Mohamed Saleh jaydiyanke mo télé leydi Tchad kañum nangama hanki waali jammum kadi to kaso kamɓe ɗiɗi kala ɓe tawi toon ɗum noon ko yiddeɓe kay saktude walla ni saktudeɓe taw koye document ji de commentaire ko fate opération armée leydi Russie ɓe groupe Wagner toon to leydi Mali taw koɓe kaali ko ɓe keɓani hen yamiro ɗum jeeyi sababu ɓe nanga hen joolam jaɓe ponne jaɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Modj ma en gartoy makko ñalawma janggo so haaji joni to leydi Syrie puɗɗorɗen pelɓodiral balɗe 3 temedde 950 civil mbasi pittali men kono ɗeɗo balɗe kala ko maayi ko guilñande alhamisa ene heewi no feewi maɓe gonoyi 1,311 neɗɗo hen 491 ɓen kadi jeeya koye sembeji leydi ndi heddiɓe noon eɗen gandi ko pelle ɗiɗi kaɓar toon pelle yaaduɓe gouvernement actuel kami ha hande wonduɓe e Bachar al-Assad dogɗone moltoyi toon to leydi Russie ko wala ɗum ko noon Iran yeddi ha memi leydi wiyede juuɗe mum ene moddi e ɗiɗo hen fitnaji ɓe kolliti ɗum wodani kono saaha jaam fuɗɗima artude seeɗa no fotiri kala Israila hakkude mum e Gaza
hande onon Israel neli délégation mum fatandudu ha lamorgo leydi Qatar ngam jokkoyde kaldigal accirgol otage uji hande taweteɓe juuɗe hamasiyankoɓe ɗum ko caggal nde hamasiya en kolliti wonande dartini ko fate gostodiral e oɗon fannu ngam Israel wasde ɗoftade toɓɓe kalde kala ɗum noon aɗa saha États-Unis de Amérique ne dogi hen koyɗe jamma ha ganduɗa ngal kaldigal wawi fuɗɗitade Ukraine hakkume Russie wonande gila Amérique ari horeji leydi mum kesso fandare mum ko guero yo darto ko ɓuuri yawde ɗum ko caggal nde délégation Russie tawano toon to Arabie Saoudite kame délégation wonande Amérique ngam kaldigal jam toon to Ukraine hande onon ko horeji leydi Ukraine Volodymyr Zelensky tawa toon to Riyad lamorgo leydi Arabie Saoudi hakkunde makko e prince héritier Mohammed Ben Salma ɗum noon ko nottade jam mo Donald Trump noddi o holliti kanko omo yiɗi jam gila tan hunde fuɗɗi ko jam kono ronki dañde jam koye juuɗe leydi Russie ɗo Canada jogoy dañde caɗele hakkude États-Unis de Amérique to banggue kayya wonande nogase joyi e kala temedere koɓe jogorɓe yobde ɗum ko fate banggue droit douane ko ɗo tigui ɓe dañi hoore jagorɗo kesso taw on ko faggiyanke woni biyeɗo Mark kono ko hande fuɗɗi golle muɗum toon to Canada musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno compital ngal min gadda noon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jamal hiran en